ay min Fatimata hor tampinam min lor tan mo lori mi heno hor ɓeydanam lor ala kay min mi wima ɓeɗo worɓe hay goto hooloɓe min sago so ko ɗum kalami ɗo joni ay ko holko mbino momi ɓe kalamomi gila nden mi nantani mo mimama accinam ɓe wona yimɓe gona bandum kono ɓe oɗo min mi haalantama oɗo wondi ko wawde fenandemi o andi ko événement o fandima tan o waɗi mes mi yitanimo si événement ari ko noon mbaɗate min hokkimi sens ko mboɗo jogui bitika ɗum tagi liggey kala ko coɗɗa ɗum tan ne jari ɗum wona yi ɗum liggey tan honaki ɓe hunde koɓe kalanta hunde koɓe mbaɗata anne accinam ɓe haala mabɓe bo kalen ko men ko ɓuuri de kalen ko men ko joni an guirɗen ha joni ma heeɗi min nanani Fatima yon komi kersuɗo ni ko jimami ɗum te kam wallahi mi hersuni ko jimami ko taw ko haalde gonga ɓinguel nena mi hersu saabu délai mo mbinomami o ɓenni ko ɓooyi kona famat guila gartumi voyage ha joni marchandise uji foof ko ƴetta daram ɗiɗo tisiji ƴettama te hay goto addani kalis ɗiɗo kadi haalaka bébé yam mimamo hande woɗɗi kam koye aɗen gañi presque jummamo yaay ko kolluɗa kam ɗo e jam ɗum ɗo afemali kom ƴettu distance am allah hoto wino koye a jooɗo mi haalma tan an probléme bébé eyi heɓi hanki ko ɓe firti hen bon eyi par ce que an a yiɗi kam keɗat jaɓini ko jimmi foof ko noon an ko jiɗɗa fof wadde noon mi hessi noon mi hessi hen no feewi ayi noon ɗeɗa bos ko gaddumi ko sehiɗamo kalanma ñandemi ok ɗum ko yeeɗa ɗum woni ƴettuɓe hen seeɗa ko hollinde maran e waɗo cheveux ko sami tan jara cher an ayi no wayi wadde d'accord ay oɗo vax ko mbiɗi ñandirde jour taska ok inchallah rokki kam jasnero ayi jasnero wayi wadde ni d'accord mi yiɗum ayi ɗum ay kono machallah cher an noon d'accord donc mi yii ɗum ala probléme amma jeeya min nene holko jinmi ko jinmi ko nak ƴiyo nandirde hen bébé ɗum jeeyani kada haala hen inchallah sar ko jiɓi ɗum ɗon kam garto janggo mbaɗen ha moƴƴa d'accord wala hay goto probléme so tawi ko ɗum ɗo yo ɓetama ɗum ɗo kam mami yoɓ ɗum ɗum fof mi binda aussi no jara 300 000 tan d'accord ala probléme mais nak mami yoɓ ɗum mais kala ko kalduɗen waɗ ɗum saabu jimo ko konndo konngol an andi min no feewi andi mi wona kaalo haali men rutto caggal wala ko yo caggal ande ala probléme ko jiɗɗa ko wonti jam noon hokkam seeɗa mi ara mi lejitan maɗa a bibbe man ka jonta param seeɗa ko ɗum tagi tan mi addananima kono oɗo instant kadi holko ndendinmi ɗo mi yaha mi adduno e ma mi tottuma somi addi goɗɗum kadi mi yaha mi ɓeydoya hen ɓuuri jarani mine ma ken gotum wallahi mboɗa andi anani ay ko mbiyanmami ko hay goto tinani hoto ɓe tin ko enen tan ɗiɗo ka ɓinguel nenam anani noon hay goto tinani joni ko woni ko ɗo acca ha timma rendin sa rendini ha timmi gadna kam waktu foti tan tomi nanani ɗum taki mbimi arɗon min Fatima ɗo mi haalantama ɗeɗo balɗe kam mi haalanta ko leeri somi rendini kalis o mi addi han faye yaade voyage am ngol ɗum mi haalama koyngal ma ha Dubaï dimmi ko mbatta liggade noon ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko weeli kam jindira e wajiɓe min mi yiiɗa keɓa ɗo ene heeɓa ɗo ene rannaɗa hangue kinoye ɗiɗo nattedere jagge mbaɗmi leelay bibbe leelani awo oyi yo ɗum ga mbeɗa yawi ɗum nak 300 000 ɗiɗen tata ko no ɓiɗo weeru jam tu feeruji o yawno ayi min jeeyi ɗum ga a jeeyi ɗum a funtanimi funtanima wat ko yawi aɗen mbata a yahat joɓoya ɗum o yalta hen janggo sa ari mi ɓeydema ujunere nogas goɗɗum ɗum mbaɗani fami tawala ko moƴƴo yawat gasi ɗum oto jiɗa fontu jam ɗum mbaɗani sa mais oto jinna yew ɗum artuɗo janggo waɗum préparé hoto heño noon anen ay min so wiɓamon seytanam heɗo tan haalanma mbeɗa andi ɗum ko acca ha janggo waɗum préparé a faami somi ari mbaɗen ha moƴƴo ala caɗele wima noon ɗum artuɗo janggo heddima ma an sihilem jam hay nokku mi haali hoto yaha hay nokku noon an fanni nodduɗuma foof ko téléphone ma ɗum ɗo mode avion ko n'est pas dérange mbaɗen ɗum sa ɗum waɗam ala caɗele ay joni noon mbiɗen ara mi yaha heddan ha janggo ay ɓanndu mbi yawi wulde heddan ha janggo ala probléme mon bébé gasi joni noon atna yiyami doucement